Minen min gari ɗo henna ko wassodirde e miijoji walla heblude e sagataɓe joom galleji taw ko mantorde ko timtorde ko wiyete école des maris. École des maris sa ƴeewi ko helmere hesere kono ittade to caggal nde adda ga, kono fandare mayre ko ƴewde worɓe ɓe ganduɗa ene timtore ene ñantore ko mantaɓe kadi ɓe ganduɗa jogui joom konguɗi ɓe mbawa waccorede e nder dispositif système mo santé, ɓe mbawa waɗude système mo santé o ha daña résultat ji mum no hanniri ni. Kadi sa ƴeewi helmere nde toon itta to hande woɗɗi par ce que nde itta ko Niger, kono noon nde fuɗɗi tabitinede koto banggue makka Coly Banta e to banggue Kumpentoum depuis 2012. Donc depuis 2012 hamin liggo e ko wiyete stratégie école des maris. Worɓe ɓen subaɓeɓe ko ɓen kebla ndeɓe kebla nde ɓe gaari haɓe liggodire e système de santé o, wonto ganduɗa ɓe liggodtono ko ha woɗɗingol ɓesgu ha wawa laatade ɗum laatima hande to makka Coly Banta Kumpentoum. Tene foof eɗen gandi ko ɗo makka Coly Banta Kumpentoum mbayi, wonɓe ganduɗa ko pour dusde rewɓe munen to cuuɗi cafrorɗe hande o ɗum natti wonde caɗele to oɗon banggete ko kamɓe darda ɗon. Wonɓe ganduɗa ko wattorde jinnaɓe hilifaɓe e halfuɓe diwan o e banggue jewte ko faade cellal ɓandu hande o kadi kamɓene ɓe dañi kadi nguɗon laamu e oɗon titorgal tomaɗomin mbatto. Donc e nder ndiɗon mbaade min mbi hayde min dañi fartangue wawde liggodirde e projet goɗɗo, min ƴeewa wadde feere ha min gadda ga no koldane daña ɗum par ce que ko woni makka Coly Banta woni Kumpentoum woni Tambacho ko ɗum woni ko woni Kolda ko. Donc so tawi waɗama to henna marché, so tawi waɗama ga ne marsat. Donc min jiiɗi ko hande o to wayti ɗone kadi wawa wade noon, taw kala gummiɗo e wawi ɗoftude debbo mum to suudu safrorde. So tawi ɓiye fawgui aɗa wawi safrude ɗum, so tawi joom suudu ma woni cowiɗo taw aɗa wawi wallude ɗum ha wawa wadde ñeesuji mum, so tawi jibini aɗa wawi rewidade ɗum e ko nandi hen e ko nandi hen baba cellal bandu mum foof wawa rewde lawol. Min gari ɗo noon hande min gari ɗone ko ñande guila talata min puɗɗi. Min puɗɗiɗi noon koye école des maris mo ganduɗa ko Dabo ɓe gummi, kañum e ummiɓe 6 kilo ouest. Hande koɓe nogas e nayo neɗɗo, kono ko nogas joyyi toɗɗono. Nde ɓe gaari min kebliɓe e holko woni école des maris woni stratégie woni damal feere par ce que ko ɗum feere nde ko hoɗɗum wattorde hen worɓe, taw ko worɓe daariɓe ene darde rendo munen ha mbawa yoltude hujjaji to banggue cellal ɓalli. Ɗum woni dalil o, ɗum woni fayida o. Kono so tawi noon halpulare mbima so golle moƴƴi tan jooɓat jomum ene wawi yaade ha ɓuranoɓe oɗon fannu par ce que wona hunde nde min gadde mabɓe ko darde nde ɓe daari e nder galleji par ce que ne foof eɗen gandi hande ko worɓeɓe goni joom galleji, ko worɓeɓe goni joom ko joom kalifade, ko worɓeɓe dokkata konngol. Ndege noon ɓen worɓe so tawi hande ɓe dendinama wiye hande daranode cellal ɓalli sukaɓe moon, cellal ɓalli rewɓe moon, kañum e caɗele rendo moon. So tawi ɓe darima tan mi sikkima heddi ɓe gabbotoɓe, te so heddi ɓe gaabima hankkadi ma rendo ngo wawde wonde rendo hisgo to banggue caɗele e to banggue ñakkere cellal. Hande o min puɗɗorino ko Djula Colon, école mo Djula Colon. Min deftini hen mo Sare Bidji, min deftini mo Sare Moussa, min deftini mo Sare Kemo. Hande o noon min tolni koye heblo école mo Dabo, kañum e école mo 6 kilo ouest. So tawi ɗum gasi ko classe uji jeegom goni ɗo, classe uji jeegom ɗi ko ɗin goni école mo Kolda. Donc école o reeni ko classe uji jeegom. Hande classe momin jogui ɗo henno ko classe uji ɗiɗi mo Dabo e mo to henna mo 6 kilo ouest. Donc woni yimɓe nogas e nayyi hande heblotoɓe ɗo henna ɓe.